oɗo ñalawma so waɗi min Baba Tall mi haalani somma yo jeegi paami won noon aduna kala ko jiiɗa ne waɗi ko fuɗɗi ene waɗi ko fuɗi ko koli eko takki dande leñol si oɗo kala bawɗo haaldemo e wuuro he ala ɓurɗo mi andudema min ɗannidima neɗɗo a wawa andude neɗɗo taw on ɗannidaki min gondiɗo e wuuro he kala souffrance e aduna min kebti kala belemma e aduna min kebti to kalanmi ɗo hannde noon kalanmi koye jeese ɗiɗi fedde sukaɓe fedde ɓamtare sukaɓe ndendore naaɓe ko min ardi ɗum kalanmi ɗo koye dendagal ɓiɗɗo ndendore najo debbo e gorko gonɗuɗo e wuuro he gonɗo caggal wuuro haaɓe nelimi yomin mbaɗan dande diplôme teddindemo e wadde reconnaître ko waɗan ndendori ko ɗum ko ndendore naaɓe mbi noon ɗum noon ko diplôme o ganduɗa mi yi Baydi Kane yo Allah yurmo yaafo heɓino won diplôme Ousmane Kane heeɓi won diplôme mi yiyani goɗɗo e wuuro he keɓɗo won diplôme ko on woni mo association o wi yo waɗane waddane ɗum noon dande ko haalte ko yimɓe kaali an kala ko mbawɗa dañde e aduna ko a waɗani hoorema min aɗa heccimiro woɗɗi kono yimɓe fof ene gandidi en bande ene banda men fof ne gandi hakkude meɗen ko wona min ko alama jogdiɗa probléme ɗo e wuuro he minen e wuuro he holɓe min kaldata an alama haaldata hay celiɗo haaldema a haaldanemo ɗum ko neɗɗagal ko wiyete ndimago ko wona hinne nde ko ƴiƴam wonata dimo ƴiƴam ma so rimɗi hay sa woni miskino Allah jaltoɗa wonata so ƴiƴam ma rimɗani Allah ne wawi mawɗo leyɗo jibinma a wona dimo yo Allah hokke juddude hen balɗe ɗum ko banggue association banggam min e ma holko mi haalta radio ngoɗo ko min fewnigo min ardigo ndema fewnte an ɓaɗatantemi bottari toon ñallami toon kiirami Amadou Coumba en ɓe ko toon gonɗunɗen kala no wawno waade on tambima radio ngo ha Allah yettini ɗum ɗo yon juddu hen balɗe fuɗɗuɓe radio ngone woni Ousmane Kane e Mawɗum Baydi Kane kala ko wawno wonde mayɗo o yo Allah yurmo ɗum yaafo ɗum guurɗo o yo Allah moƴƴan ɗum hokka ɗum sago mum Allah andi sago guiɗo e sago gañe fof ɗe hokka ɗum sago mum tinnoɗa dande ko gonɗa e dow mum ko jokku nenne ba an mi ɓooyi widema nawlirtake wonnon ka moƴƴo debbo so moƴƴaɗi nawlirta walla seere an a seertake a nawlirtake dande so woni neɗɗo Allah ne wela tawa mbeɗa anduma mbeɗa andi dande hamo waɗa ko boni guittamo hen hamo wiide wadde ko boni guittamo hen yo Allah hokke judde balɗe kuufa ɓikkon ma keɓon wuunoji mumen jomwuro ndendori o o neli neɗɗo makko ɓiyiko miñi ko waɗiri décoré dande o wi kam yomi wi dennagal garɗo ɗo hamo weltini dande won noon sa woni jomwuro ene moƴƴi daña jagge ɗiɗi haɓeteɓe so aɗa ari fewjoɓe to haqqillaji gaari dande ko eɓe hen jeeya yo Allah hokke juddude hen balɗe hamo welti hen tindoɗen nangudiren dande yo Allah ko judde balɗe on nani eyyi Ousmane Kane mayne garde makko on nani haala Baba Tall joni oɗon gandi association mo ndendori wuuro e ladde diaspora ha ɗo e ndendori kamɓe ndendi ngoɗo miijo e ngallo haqillantagal ruttude oɗo mawniraɗo teddugal dede Harouna ya jogoɗo jaam minen amin ganduma Baba Tall an haalta laaɓi ɗiɗi kalta tan ko gotol ka neɗɗo direct ɗum noon andene Farba bisimilla ma nelal Ousmane Kane bandiraɓe assalamu aleykum gongol darni min ɗo ko président mouvement rêve hono Ousmane Samba Malal Baydi Goylo darni min ɗo ko président mouvement rêve guiɗiraɗo kadi ko guiɗo jokkodiraɗo kadi ko gardiɗo min kadi vraiment momin bonodirani o wi omo neli min hakkude makko e guiɗo makko pewjidiɗo makko kadi mo ganduɗa meeɗa fewjandemo ko boni kala ko haalnimo so naati on waɗa reçu hol yon dande leñol si min gari noon amin garde e délégation kanko dande leñol omo jeeya ardiɓe délégation ɓe ko kanko jeeyi programme o minen komin awluɓe makko komin yaadiɓe makko komin yiɗodirɓe makko o ari fasiraɓe makko ne gari ɗo maabuɓe e gallum ko fof no potirno nde wonno kodde adama ays nde yonta naate e fuuti nde kala leñol rewi caggal makko Allah hokkino mbarodi damgo ko on jikku jogui min gari ɗo min garde Kalmban mboɗo namduma mbimami ceerno Souleymani Bal nde o heeli muudo hormo firti laamu tati o darni laamu almami
on tuma ko capanɗe tati e tato almami piilaɓe e nder Fouta adi fiilede ko kankano on biyeteɗo Abdoul Kadiri walla wiya almami Abdoul Mouhamadou Alaji Lamine Mad Abdoul Ali Hamme Julɗo Kane amin namdima noon ɗum ɗo holno ardi min batte e juuɗe ma Mamadou Labbo ko an woni afo leñol ngol ko an woni afo parti o min batte e juuɗe ma kala ko mbaɗa haalanno hakkude Dani leñol Ousmane Kane min batte e juuɗe maɗa kono noon ɓe goyi winidi tan neɗɗo à chaque fois so tawi aɗa ruttamo teddungal guila omo wuuri ɗum ɓeydi sabade noon hande o Dande leñol si kene tolno hande e duuɓi 5 hamina gonde e makko Dande meeɗa changeande min mbaadi Dande meeɗa changeande min yeeso Dande leñol ene wawi jibinde Adama Sall kono Dande leñol hay sene waɗa émission maw yetto wiya Sall min noon hande jinnomi ko dokka am holko pommi yewtude walla so waɗi yewtere o gayni o wiya min de il faut caata kam ɗum ɗon noon vraiment ko weltare e ngal ɗon teddungal ngal Dande leñol hokkunomi ngal dendagal golloɓe e radio ngo ha hande e inde directeur Abdoul Mody Tall e inde président directeur général Hamidou Kane kanko Dande leñol si min mbiyamo o jarama hamin ñagonomo Allah kadi yo jogoro ɗum jaam ya barke Mouhammad sallallahu alayhi wa sallam min gonna wawɓe haalde no feewi ɗum noon ko ma tan jaftoɗon min saabu jengui Allah jarama on jarama bandiraɓe Allah jarama on jarama kala garɗo ɗo en emo dañani arde e mo bindomi lettere emo windani lettere dendagal guure garɗo ɗo onon fof Allah jarama on jarama kadi mi weltima Allah mi weltima baɗɗo radio ngo Elas Baydi Kane yo Allah yurmomo yafomo mi weltima miñe Ousmane Kane dusɗo radio ngo guila nden faade oɗo saaha ene tambi radio ngo en jetti kadi président haalirde Hamidou Kane kañum woni président kono en jetti directeur général Ceerno Abdoul Mody Tall dendagal noon animatrice technicien journaliste kano fof Allah jarama on jarama dendagal radio ji bandiraɓe men tawtoraɓe golle ɗe ko wayno Jikki FM Wawnde Or FM Horko Ƴere e 104.9 mo Hammadi Hunare e dendagal liggotoɓe ɗo e Ref FM ha toon to Damga FM onon fof Allah jarama on jarama e mi yetti Allah kadi mi yetti association ACDN ɗo mo Ndendori saabu kala ko daña hen fof Allah jarama ɓe jarama golle mabɓe juuɗi mi yetti Allah kadi mi yetti haalirde nde kala ko feewi hen Allah jarama on jarama mi yetti noon dendagal bandiraɓe arɓe tawtorede golle ɗe mi yetti kadi miñam sehlam e banam debbo Fatou Dahirou Sall e gaccuɗo haaju muɗum gila hanki ha hande immi Dakar ari gam wallude renno o e holko saabi tan en jaarimo ɗo henne ɗum noon kadi ndugni momo sankade bandiraɗo cankiɗo yo wendu Bossay bo mi yetti noon ceernam woni Oumar Dori Koumi kala ko dañmi e nder ko wiyete ko radio walla télé ha o saaha mo gonnen saabu son kettima e jewtam nde fof mbaɗi jinglaji fof kanko waɗi no kaltemi ni fof ko kanko wi ko ɗo haalate ko ɗo deƴƴete ɗum noon mbeɗa yetta Allah mbeɗa yettamo e jii ko télé makko addi gila Dakar o arde banen debbo biyeteɗo mana Oumou Siba jeeya ko hoore fonde ɓe gimmi ɓe garani ƴewde ɗo kalis hande o appono tawede Daara Jolof kono ɗum noon fof ɓe gacci ɓe mbi ñalawma ko ñalawmaɓe alay saago ɓe gara ɗo ɓe mawlide ñalawma o ɓe gollo ko poti gollade ko ɓe jiiye renno ngo ɗum noon mi yettiɓe ɓe jariniɓe kala garɗo ɗo momi haalani inde muɗum Allah jarama onon foof Allah jarama on jarama mbe yiiɗi haalde ko heewi kono ɓerde ko heewi mi weltima Allah noon mi weltima on jarama caggal nde piilungal ngal gasi hewɓe ɓami konguɗi yettude e yettinde nele koye on saaha Dande leñol ɓami konngol kañum e hoore mum duttude teddungal e teddulle garɗe ɗe o rokkodire e bandiraɓe aadi so woni 22 heures koye on saaha naalankoɓe garata ngam jirwinde on jam